eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti e windande men hande windande wattore nogas ɗiɗi mi wino on noon yaa o e ƴaa o ene nandi wadde on jangguino yaa o hande eɗen janga ƴa on ji kofal ngal ɗo hufori ɗo ko ɗon gandirta ko serndi ya e ƴa ayi so waɗi ni tan ni waɗi ni ko ya so watti hono noon ni hani hofoɗo ga hofoto wona ƴa ko ɗum ayi ɗum ko ɗum ɗo serndi ɗum ɗo ayi ɗo serndi ɗo kasi so to ala pesgel ko ya waɗa ga mbiya ƴa waɗani ayi so wayi ni ko ya so waɗi ni hoffima ga wona ƴa waɗa ko ɗum ɗo ceernita hakkunde ya e ƴa ɗo so ɗiggi tan a sirti e majjere hakkunde ya e ƴa a jangguino ya masama hande noon ko ƴa oɗo gonɗen e masde sa ƴeewi e yaahe bange mum nano ñaamo kay dow to kofgel nan toon ɗum andintuma ko ƴa wiyete wadde bisimilla momten janggen bisimillah alluwal eyyi joni hande eɗen janga ƴa ay ɗo ko ƴa ƴaa gasi ɗo ko ac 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 aac ac aac ac aac ɗo ko ƴac ƴaac ƴac ƴaac gasi garen ɗo ƴi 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 ɗo mbiyen ic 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 ɗo mbiyen ƴiƴ ƴiic ƴiƴ ƴiic ɗo gasi mbiyen ƴe ƴee ƴe ƴee ɗo mbiyen ec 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 ɗo mbiyen ƴeƴ ƴeeƴ ƴeƴ ƴeeƴ ɗo mbiyen ƴo ƴoo ƴo ƴoo ɗo mbiyen oc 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 ɗo mbiyen ƴoƴ ƴooƴ ƴoƴ ƴooƴ ɗo ngaren mbiyen ƴu ƴuu ƴu ƴuu ɗo mbiyen uc uuc uc uuc ɗo mbiyen ƴoƴ ƴoƴ ƴuƴ ƴuuƴ ƴuƴ ƴuuƴ gasi windande sappo e ɗiɗi ɓeerata ko ƴo janngude woni ƴaawo ngaren momten mbawen janngude momten alaɓa ceer mbawen janngude gasi ɗo ƴa ƴaa ɗo ƴi ƴii ɗo ƴe ƴee ɗo ƴo ƴoo ɗo ko ƴu ƴuu hayde ɗo henne ko ac aac ɗo ic iic ɗo ec eec ec eec ɗo oc ooc oc ooc ɗo uc uuc ɗo ƴaƴ ƴaac ƴiƴ ƴiic ƴeƴ ƴeeƴ ƴoƴ ƴooƴ ƴuƴ ƴuuƴ gasi hay ɗo ko aatallum mbiɗo waɗi mbiyen ƴa ƴaa ɗo ac
aac ɗo ƴaƴ ƴaaƴ ɗo timmi ayi ɗo ko ital lombi nder heen mbiya ƴi ƴii ƴiƴ ƴiƴ iic ƴiƴ iic ɗo ko ƴiƴ ƴiic gasi ɗo a heɓi ɗo ƴi ƴii ɗo ƴiƴ iic ɗo ƴiƴ ƴiic ngaren ɗo ƴe ƴee ɗo mbiyen eƴ eeƴ ɗo mbiyen ƴeƴ ƴeeƴ gasi ngaren ɗo ƴo ƴoo ƴo ƴoo ɗo noon en ndiɗo o goto mbaɗani yo fewne gila haɗa woɗɗoyde men ɗo o gillo eyi gasi arti on jiide arti wona nanɗon ayi onen wadde en paami ƴo ƴoo ƴo ƴoo ƴo ƴoo oƴ ooƴ ƴoƴ ƴooƴ ɗo ko ƴo ƴoo oƴ ooƴ ƴoƴ ƴooƴ ɗo ko ƴu ƴuu ƴu ƴuu uƴ uuƴ uƴ uuƴ ɗo ƴuƴ ƴuuƴ ƴuƴ ƴuuƴ jangen goto ɓaaren ƴa ƴaa ƴi ƴii ƴe ƴee ƴo ƴoo ƴu ƴuu masɗe keedi ko yeeso ɗo noon masɗe ngado arde ac aac iƴ iic eƴ eeƴ oƴ ooƴ uƴ uuƴ ɗo timmi ɗo lamba maskal ƴaƴ ƴaaƴ ƴiƴ ƴiiƴ ƴeƴ ƴeeƴ ƴoƴ ƴooƴ ƴuƴ ƴuuƴ windande ekko hijjo pulaar wattore noogas e ɗiɗi alkulal ƴa jannguɗon ene wayno ko jangete gootal gootal gasi koƴomowal ngal ngal masataako koƴomowal masetaake ɗum saabi woɓɓe ɓe mbaɗɗon qa o lomtonooɓe koƴomowal ngal ngal ne so a waɗi hen nin mba qa qi ɓu qe ɓo gasi nande koƴomowal ngal kangal ngal masataako woɓɓe noon ƴetti ko qa o ɓe mbi qa koye arab jeeya wayi wiide qabri ko way noon haqqe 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 ko qa o wonno ko haqqe ko arab ɓe mbi ɗum saabi ɓe mbi koƴomowal ngal yo won ɗon wadde paamon koƴomowal ngal masotako wadde keddoron ko alkule nayyi maseteɗe ɗe hono mba e nda e jaa e nga gasi wonan kadi jangde mon timmi kala ko on janngani hen tawa koto alluji mon timmani kala ko windoya on janngani defte tan koto mon to wona ga am ga hankan noon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon janggon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko namdoɗon mo o haala ɗon mbañiɗon janggon ɗigga on koola koye mon on yaha kadi ma saggito on nodde 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne jiya WhatsApp o ngara cagge saggere ma saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde galle jangde ngara joɓa jangga bisimilla ma
a wawa ala e mbawima. aɗon woɓɓe kadi YouTube ɓe woɓɓe Facebook ɓe on mbiyama yo mbaɗi hen balle moɗon e jingareji moɗon e duusoji mon e jangde nde. oɗon gandi jangde nde ko jangde weeyo ko wura wifi kono so en jeeya nafata noon ko jingen ɗum ballen ɗum tawata on jarama jokke golle ɓe beltima jokkata golle beltinta golle. ɗum noon on kalnama ɗum nane jaaɓe mbaɗe nane jaaɓe nulde balle jingue nane jaaɓe balle jingue alkule moon gotal koto gasi koƴƴo mbawal ngal masetake wadde sen gaynoyiɗo garoyten ko alarba e jangata wadde paamen alarba o e jangata wadde ko ñalawma aset mbaweten fuɗɗita golle ɗe beele mbawen janngude mba o bange janggen da o bange janggen jaa o bange janggen nga o bange nayyi ɗi timma on ñalawma ngo en timminen ko janggueteno ko on ñalawma kadi en timmini ko jangguete ko ha laaɓi ceer heddo noon jangde naata. kono kadi en gandi masɗe ɗe en kollama ko masete ko masanama ɗum gotal gotal gasi hankkadi naaten ko wiyete jangde hankkadi noon inchallahu taala hokke tawede on saaha ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.